Bandiraɓe musibɓe tedduɓe hettiyankoɓe yeɓoɓe Ayawa Habary Sahel TV e kala talata so oɗo waktu yonti caggal nde jettuɗen Allah Wahidou Jabbaru joom baɗe bawɗe laamiɗo laamɓe laamaɓe mum jooma heppani jaroɗe manore Badio Gouré Sankoɓe Mouhamadou ya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. En jetti nene, en jetti Baba, hohoɓe dine, hohoɓe aada. Ene keɗe wiide kala saaha ɓen danniɓe, yo Allah arti ɗumen e dow jaam e cellal, kono ɓen wonduɓe tana yo Allah ittan ɗumen tana ha ɓen wonɓe kasoji, yo Allah ɓilti ɗumen e dow jaam e cellal. Aadi Biladi Saladade ɓuuri fitude aadi, kala pirtowo aadi kadi wona guiɗo aadi hakkude men e leñol ngol. E kala talata no keɗe wiide ni ɓen yeɓoɓe en e ɓen kadi nanoɓe belto, moni kala ɓillo pullo pullaɗo lamɗam salminama, inde muɗum e yettode mum saɗi gonduɗo e nedi e newari. Aadi Biladi Salade aadi ɓuuri fitude aadi. Aadi meɗen hannde koɗo men hannde komo ganduɗa waɗi golle tiiɗe, waɗi golle mantinɗe e nder nalankagal. So tawi en teyi mbiyen gorko Mouride Ndiaw Beyle Modi, sen tawi en teyi mbiyen Ousmane Binta Barbe Coumba Thile Sawa Sadane, so tawi en teyi mbiyen Alas Moƴƴe Alassane Ali Mariame Hola, hono on Ousmane Gangue, kañum e sawnodirde mon ko ganduɗa ko gorko bambaɗo, hono Ibrahima Amadou Sammabo, kañum falandi gaji ɗi ina hoɗa eɗen belto ɗum noon koyɗi foof. Ousmane Gangue calmina bandiraɓe. Weltare mawde arde ɗo e télévision mono, kadi ko télévision tinniɗo mo ganduɗa hande ko daraniɗo leñol ngol. Donc vraiment ça fait beaucoup plaisir, beaucoup plaisir, milema kuccidiren kadi. Ɗum noon en keeɗima salminago Ousmane Gangue, faade gandanɗa ɓiɓe fulɓe fullaɓe lamɗam, faade ɓiɓe Mauritanie kala to mbawi wonde ɗo ha caggal leydi ndi, moni kala ɗo salminte eno salminirte welto. Ɗum noon kanko Ousmane Gangue o holliti wonde ko weltare mawde koyɗi foof jooɗaɗe ɗo e télé Sahel mo ganduɗa ko télé dokkuɗo Mauritanie kala gueɗal mumen. Kono noon kadi e mine makko jooɗaɗade ɗo, ɗum noon kanko Ousmane Gangue, kono haade meɗen woɗɗoyde tuftoɗen dal ɗiɗi foof dokka en daane. Mbeɗa anndi bandiraɓe ina jewi daane mako ha ko ɓuuri ala. Omilam dungu yoli, omeri yoli.
tigi tigi ani wurala neno yam Ousmane Gangé Ousmane Binta Barbe Kumba ci lel sawa sadan gorko rim jaw beeli modi gorko wolum nere ballaga bubu ci bore ali alfa ka mon hore tekki no ndaki bandu suki kono jofitaake ciagal ne kiriden daane welne de en bi bangé meda nyaamo dusi en ko gorko pambado bawdo ko wadata ko tawi kadi ko wadata ko ina waddi hen ne dagal e faytagal hono Ibrahim Ahmad Sammabo Ousmane Gangé heewidema tungu cewdi e ndasa karlaade jeen ha cenel mango hada hay hunde ko yettude bandiraabe meden be ganduda ko fedde dawalel e mbagn tawi kadi kanyum en jeeno sababu jahangal ma toto naaji bo dande mayo badon ton jammaaji beldi badon ton kadi jammaaji kaltateedi jammaaji patam lemi men ngartu hen joni joni mbeda andi kadi musidde meden Ahmad Tijane Thiam to woni fof ton naaji mbeda andi amon nayo amon lewo sabu kadi mo jeeyay e sabu buji tentudi jahangal ma ton to no adibo e hade hay hunde kadi ko rutude teddungal ben be ganduda ko fedde bamtare subalbe walalti e wocci e gardugol Hamadi Sar tawi kadi ko jammaaji ma wala kadi jamma hirde final be maddino e Seydou Nour Gaye to la case ñande le 9 tawi kadi no hokkono jammo e hokkono teddungal jammo musidde meden bani men debbo miñi men debbo hono nenne Samba Diop mo ganda ko Cheri Alassane Sar kañum ne ari wadi hen faydagal mudum wadi hen jingere mudum wadi hen jokkere ndam kanko nenne Samba Diop nenne njoro bino mo ganduda ina ardi e on ko jom galle mudum hono Aliou Sar mo kemi wiide lo tigirdi walo kanko nenne Samba Diop o wadi hen golle paydinde golle mantinde nde wonno ko dum tan neddo wawani bandum hono fedde subalbe be ganduda hor ma ko bagal ambassade biro bagnu e ko yiddi fof ko weltinirde musidde meden Mamadou Djibril Sar to Columbus OAO gondo do hande jilludo e Nakshot e jomsuru mudum jinnaade meden nene men Kadiasi Alassane Djibril Sar gondo do e Nakshot e mo ganduda hore ma kañum ne wadi hen golle timmudi tonto jammo o kanko Aliou Sar budandere lo tigirdi walo tawi kadi ko Cheikh Dieynaba Mbaye lo tigirdi walo wondude hole on Abdoul Kader Dieng gorko mo hayre mbara simaraaji Cheikh Habib Ndiatcha ba Abdoul Baqi wondude Alassane Dieng dum non ko wiide be tan kalambe kalando bi ngoni edo bi ngoniri en biibe en lutibe teddungal tawi kadi jammo o ina wadano e yeso teddungal hono farba walalde kono non ko yeso teddungal wende dieng kañum ne ari ardi bandumen ardi kadi ari ardi e sehilaabe mudum ngam jaggondirde e oodo jamma e wallandirde miji meden hono sehil meden cheikh si wondude Demba Sangot mabo dum non ene biya tan fette walalde naabe Allah jaarama e be jaarama Adi Bilari Sala Daribul Fitani musido Ousmane Gangé ina wiye wonde a wayri Mauritanie holko saabi dum mbayruɗa leydi ndi beele ko golle nangunuma walla holko gonɗa dum haɗi ɓi wayrude Mauritanie te kadi Mauritanie naaɓe ina jewnuma eyyi mais cukkumi bayrelam ɗo holliti nde tawno kala ko mbawnomi wadde caggal leydi nana yiya e télévision ngaji ko jaltumi leydi ndi cikkumi ko ligguey tan nawno kam e wadde toujours représenté la Mauritanie et sur le plan international et sur le plan national et sur le plan kadi extérieur mo gonmi to au Sénégal donc wiyata Ousmane Gangé woppi Mauritanie nalankagal way kono football professionnel alors hono Sénégal joue à Mauritanie alors hono Mauritanie joue à Gambie donc aussi min mi yeyi ton kadi pour juste ligade hono ligue kadi ko mbadanmi ko wona kumpa yimɓe ɓe eɓe gandi ko gonmi e dowmum eɓe jeemi jamma e ñalowma e télévision ngaji donc mbiyatmi tan ko wona woppude wiyete ko woppi komi yiyatake mo nantaki kono neɗɗo mo ganduɗa subaka fof nde pinɗaɗi yiyi ɗum aɗa nano ɗum e wona gueɗe on wona goppuɗo wiyete no tigui tigui wadde hayso tawi wona goppuɗo ena ñoye wonde a wayri leydi ndi e holko gonduɗa e ɗiɗo dumunaji e ɗiɗo sahaji ha holko hol projet ji gonduɗa e dowmum bandiraɓe kadi jiiɗi andu ɗum yiiɗi famde eyyi min pratiquement mbaɗa jogui deux orchestres orchestre code pinal Mauritanie orchestre code pinal à Dakar donc Allah waɗi emin mbaɗa tourné ji Fouta Sénégal nde tawno samedi o e ɓendude ni min gonno ko Thiangaye nde min gummi Thiangaye min jeehi Hayre Law nde min gummi Hayre Law min jeehi Diagnol
nemin gummi jañum min gari Richard Toll min baddon kadi hirde fulbe woni journée mondiale des peuls ko min wadi dum animé Allah wadi kadi Mauritanie nabino digam kadi sahaji so Mauritanie nab badi organisé noddi kam bawmi tan ko arde mais so tawi arde ga tan jodaade wonde woni programme uji ganduda franchement mi wawa hen heddade jodo walla mi diwti don mi wawa arde tan mi jodo ma rafata dum don vomi ko mi yalta mi yulio goddum ko ganduda na bamtami sed walla nanomi woni niveau ji ko dum taki mi wayrudu wuro go wana wasde yidde arde wuro go no ma yidde arde wuro go taw ko haldi go ala ko bawmi dancu non ha buro do ala ko wawi monin dem kadi ha buro do kala ko mbawmi dañde aduna ko ɗo rokkimi ɗum caggal Allah e dula ɗum e jinnaɓam ko ɗo rokkimi ɗum donc min ne maɗa farnoro ɗo maɗi yiɗi ɗo mais kadi sahaji ina moƴƴi kadi jalta pour mbawa dañande goɗɗum ko mbawɗa artirde ɗo tigi tigui min garta joni e jokkude namde ɗe e ɗiɗo dumunaji no mbiɗa ni eɗen jiiya wondin téléji toon to nokku meɗen Sénégal ina wayno fili lefol kesol en ji clip o e wondin téléji ɗum ɗo e kadi titre clip o mbaɗɗa hen ko mi arti holko jiɗɗa sifa ɗon e holko jiɗɗa haalde ɗon eyyi ɗum firti ko Ousmane nde yaltini premier album o yeehi France nde yeehi France kadi heddima toon duuɓi kewɗi ɗiɗon duuɓi yimɓe jeehino ha nattino nande Ousmane Gangue yidɓe ɓena padanno kadi ko juuti kadi kadi yaltinde album par ce que album il faut waɗa suivi jaltina album tan jaaha lawol ma donc ɗum c' est pas bon a wara album min noon Allah waɗi mi yeehi nden e dow ko jaami ko kadi gartumi pour préparde deuxiéme album o nde mbanmi deuxiéme album innirmi ɗum mi arti arti woni janoɗo janoɗo arti pour wiide yidɓe ɓe kadi ɓe yiɗirnoɓe saabi Allah ɓe ɓe ganduɗa ko jiɗno gancata joɗima na pada saɗa adda addan ɗumen ko ganduɗa ma weltin ɗumen ɗum tahi innumi morceau mi arti fancy ɗum wiide sehilaɓe fadannoɓe mbiya tan Ousmane Gangue yehino kono majjani kono arti ɗum noon foof noon ko yettere Allah mbaɗa yetta Allah kadi mbaɗa yetta hen sehilam no fewi Pape Diouf o waɗi hen contribué no fewi pour arde ɗo fijde Mauritanie ƴettude téléphone mum wiide Ousmane Gangue ma garta tu as du talent wonko puɗɗiɗa liggade Sénégal wonko Mauritanie yiyema donc c' est pas la peine kaɗa heddo donc je réfléchis taw ko haalde gonga min personnellement e cikkumi neɗɗo kala kaɗa haala yo wat seede seedantagal so ala tan firti ko goɗɗum no wawi hen sikkede nde pellittumi ƴettude carte séjour am mbaɗa yaade suka debbo goto no wiye Kolle Dia hoɗi ko Mantela Joly ko min e makko jaade ha no wiyete préfecture étampe nde mbimi komi kotowo ɓe mbi kam non pourquoi a wawa fadde 10 ans ma mbimi non min je préfére retourner au pays par ce que sa dañi carte séjour comme nde garmi ɗo ndema jogui carte séjour am fonno gasde que 2 jours à l'avant ɓe mbi kam Hamza no foti andude tous les maires d' Afrique ɗo e nder Nouakchott mi wawano fadde ɗum par ce que je suis obligé pour feenude carte séjour am donc firti ko nalanga jeeya ɗum a faami mi waɗino ɗum opté mais ko yimɓeɓe kalanno ko arti hande hayso tawi ko leydi ma sohluma so carte séjour foti fewnede walla sohlama tan urgent a woppat leydi ma mbawa yaade gaga mi waɗino ɗum ɗon kadi j'ai pas regretté mais mi arti kadi ko jeynomi artude leydi ndi e ligganade leydi ndi daranade leydi ndi haade hay hunde wonno musidɓe meɗen ko idi foof nen nelde men message Facebook wadde musidɗo meɗen Diom Amar o woni ko toon to Angleterre o wi o weltima e koɗo ganduɗa hande o hono Ousmane Gangue musidɗo meɗen mo ganduɗa ko tan diine so Amadou Bocar Sy gonɗo toon to Italie omona yema oɗo saaha joni kankone kadi o wima omo salmima omo wima o wonde o yeltu weltima e yewtere nde musidɗo meɗen hono Niass Ousmane gonɗo ɗo e Nouakchott o wi ko tokara ma kankone o wima o weltima e yewtere nde musidɗo meɗen hono Ama Ba gorko mo Babaɓe looti Belar kañum no wima wonde mbeɗa salmina je sali le grand chanteur Ousmane Gangue ɓe foof ko yiɗɓe ma ɓe ganduɗa mbawa nadde e ɓoggol téléphone kono noon aɓe nelda message uji men ɗi message uji e Facebook o oɗo saaha joni hoto paaden hol morsom paaden saabu hande yimɓeɓe ɓuuri yidde tan hande ko jiima saabu jewni dande ma ɗum noon hol morsom paaden Bambaɗ eyyi joni koko mbiyata ko tan yo jiru yo jiru ɗum noon Bambaɗ yo jiru eyyi jewte hanki gartire hol jewte jiɗɗa Sidy Gangue ko jirguitta nalagga ko
nda tawno jamma jassa jamma jammaaji beldi mbaalama kaltude jammaaji mum fof kaltude jammaaji men jidam wadde jidam mbasama de émission mbaɗen hirde mbaɗen hirde ɗum noon Bambal mbaɗen hirde bisimillah ɗum noon mbaɗen hirde yari majir ki tamno kaltana kam jammaaji beldi baladi mo alti jammaaji mum mi alta jammaaji non baadi mi jida ko mbaden hirde hada hay hunde ko salminde khalifa meden cierno meden cierno hamidou alhaji mamadou musali seydou sirende hamas ko le bonna ko kona alhaji mamadou musali kando la khayartuma khayartuma kando bindi donon ko dareabe dal fala mutar bangi surabe namadou disabe donc ton hango alhaji mamadou musali seydou sirende hamat sewa kuyla boode jamli darabe dal fala mutar do wita wuro silay baba e ali baba e mutar baba do be so tawi dimindo ke dara don ka yeboobe jeen ha jorol samay dingaale fecci poode fecci nay naabe bari nana e nyaamo cilude chaayaare cilude taramu takki warma e ousmane binta babba kumba cile saw saran emina adna korde londe alana ko talana di do samaya vi owi alana ko to maya manga ila jama be bro do mi fini mi juli hamiyando muritani mango yino be usman bi tabar ba kumba jela sawa sada nana jodi nana pata ko yibe yibe wa be yide yide mon wana ko na bunge samere gange do tojjuda dande ma do miñe baade hono Coumba Ba tawi kadi ko bi Salim Amour Yerebes sujjima lepp leydi cuddi dum teddungal ina salminma ina juurama e do nanguda dande so tawi bi Salim Amour Yerebes ko adno wita ko meedi yettate ko natti ala harisa ko heddi ko moji babor ko mojjani ma bon kala ngam taga wonki sora fitandu ma men baye Salima Amour Yerebes sudima lepp leydi kono lepp leydi cuddum teddungal o wirnima gite kono wagata berde ha bada Ousmane Gangem nan ko mbiɗa Salima rayuma nene yuma Coumba kala ngel jidoma be garta ko Coumba ye aliyo jama koro nene wali boya fu penda kay molo aduna korde londe woro yala boya fu oleli may la wotjerende oleli may la wol ayna la wotjelo biya saliba yeyi padira kelam debu yeyi men jar urje ma men maji saliba
basra wonno samboyam debbo pula torado no dimiri mi usma sarara kala marado be ma halna mitatin ma sali yi waynaki woro Ousmane Gangé bande debbo ono Fatimata Amar so woni ko yidini o wiyamo salmima mo juroma ko bande debbo mo ganduda ko endama baade ko hirti bida kambe ne be bettin ko mabbe hirtinde musulu meden Amadou Ndiaye gondo toto Espagne e sehil mudum ono banum debbo ono Mariam Gueye e jeewo makko Houleye Sem kambe kala aɓe belto e hirtinde ɓe goni ko toto Espagne aɓe calmima ɓe jurima ɗum noon jokkudani ngangé ko buri bagarene woyndu on a directeur général télévision Sahel Mohamed Fall wul Oumer kañum hoore mum nan huccite ma ina nayo ina lewo Mohamed Fall Oumer Mohamed Fall wul xama kibi woro samba na dimimi ila na ngala ya télévision Samba mi anda ko mande wonata kono kala ko bawda jakkude ma andi ko fulla ma e fayda ma yettituma hande to jettida do jaram yimbe non non goddo so gondi kadi kono mon fo e mabbe yo andu goddo fo fo e mabbe jogaki arsu ko goddo yesa wonde ma sonatel min mo wona sones hadata arsu kaji men no bayru do wona goto jidondiran yimbe wiobe hakku Ousmane Gangé Samba ganda Samba non so mi miijim de Moussa Pam arta kala wiyam Ousmane mbimo mina o kam Samba so moƴƴi ko han Samba so boni ko han timmani hay semaine aji tati Baba Moussa yehi waynaki mbawmi mi takku yidde Samba mbawmi mi takku jaggude Samba so mi joƴima noon hami nani Samba e leyɗele France ko fierté nde tawno Samba jaggiraɗo mi sehin Samba jaggirno kam ko jinnaɗo Samba so mi wino woppu o pat kala ko neɗɗo wawno wiide Samba Pam woppu Samba woppata kono min so Samba yi kam somi huccite mo ko Samba woppat nde tawno fof ko geɗa sa joƴima ɗo noon hannde maɗiɗan ma ko ɓuri ɗum Samba ko mina ma daara haalayɓe wonnonde nene ma noddat ma no wiyami Ousmane mbimominam o wi Samba ɓumni ɓerdam nde kala ko ɗum noon no majja ayano rufa kono kosam endu nene rufata majjata ha baɗa Samba jarama jarama Ousmane Gangé bandi men debbo musidɗo meɗen Nene Diop omo salminma wonde kadi mo welti e yewtere nde e mawniraɓe makko hono Koumbis Diop wonɓe toto Las Palmas e mawni ko debbo biyeteɗo Aissata Diop kañumne woni ko toto nokku meɗen Las Palmas Espagne kamɓe kala aɓe mbima ya jokku galle wonde ɓe beltima e yewtere nde bani men debbo Eva Diallo Wagne kañumne kadi ina salminma ina beltima ina welto e yewtere nde musidɗo meɗen mo ganduɗa ko Idy Diawne tawi kadi ko sakke mawɗo bawɗo paɗa joɗɗo paɗa gonɗo toon to kara fori yere sar e baɗo golle joɗɗe mantinde kanko Idy Diawne joom suudu makko takko baɗi meɗen debbo penɗo jiggo tawi kadi ko gobowo gana gonɗo toon to Basrat hono momdi gonti bressing tawi kadi ko gorko fonde jeeri e nanago
bani meden sehil meden taw mo ganduda ko Aissata Lam debbo bola saraale malum ganna hono Kumbis Ba hono Huray hono Samba Huray so tawi kadi mo baado lekki beldo lekki gono tondo senef gorko yare law musidde meden Jeynaba Ba kangi ba hono mama hayre ben hono manca nyanga wondude on ko kudejo o kan wondude Hawa Diallo wondude Guité Ba ton to États-Unis wondude Amicole Mbo debbo to France mango kadi kadi salima neldima Facebook ni ma juri mama salminima Ousmane Dagga Aliya Jamal Hara mi kolembo wadi pro ami wali amoyam minin ma minin ma sabi yalla samba panjarama ami ami jara ami jara berko yibbe yibbe sabi yalla hara dena baba wadi debbo mo sangelo bali badi ha joni ko hirde mbida eden teddinira hirde nde musido meden gorko sarndogo jibber sarndogo baba sarndogo bokara baydi hono Hadji Ba tawi kadi ko gardido mo ganda hor ma ko on ONG biyeter ESD wondude Farba Mbayla wondude Sulemani Sy wondude Takko Sar hono Mariata Musa Mbay Fati mo ganda ko Fati Bar hono kursi be goni ko Cincinnati tonto États-Unis be deldi Facebook jojoni wonde abe calmima abe juroma kadi abe bima wonde ya joku golle non ko bandiraabe hono bani men debbo hono Kodda Diallo wona tondo beka amo yeba men wona saha joni abe bima wonde joku golle non toji dan Ousmane Dieng min mi ma gorko ma bogetane mayo jamaje bogetane mayo wonno gorko pullo Hadji Ba Lam Hadji rakimi ngari ngari mbule hirsa waje utaranwa kota dingal Hadji Ba Lam jama je boke wonno woro bawo bawo ronkani mota namale moyi mamale andu mamale Hadji Ba Lam woro kullo jotar Ousmane kanga salminima kilima ona kule wuge samaria Espagna be chamina ma Memphis nabe kona jama jama New York won mo mi yetta Polaris speaking nabe kona mi yetta aynu aina kona mi yetta kidelam kona mi yetta pulam kona mi yetta sheriam umujapulo umuja umunawide mashari I love you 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 Ousmane Gangé a fuddima wulde sede marande lo kala hala seri koko ma do bandu fuddima wulde sede Hamadi ko nonde parce que arama raba day day o arama zuzur muta zulla non min dokuma prof da sede gila seri o nawrani nawrani fof tigi tigi hade men jokkude namde de ko musidde meden Cherno Boubou Gaye gorko wuraali gelel gonda hande ton to peka tawi kadi ko laptudu kudol musidde meden Cherno Ibrahima Camara musidde meden Cherno Muntaka Saydou Macky Nour Cheikh Oumar kanyum kadi ina nelde en duaw e kala saha bani men debbo Hawa Ndiatche debbo bababe loti gonda hande ton to zoerat wondude Aida Ball gardido fedde tijanan en calminimo en bima Seydi Ball kambe kala be neldi en do message ji Facebook wiide mo wonde aɓe belte hirde nde ɓaade hannde kam ko wona yewtere ko hirde ɗum noon aɓe belte hirde nde ɗum noon gorko Bamba nangara e gaaci Ousmane Gangé joni joni o holko woni projet ji ma eyyi joni joni hade mbiyade mami salmina joom sababu jeyɓe sababu waɗɓe sababu ko adi fo mbaɗa salmina gorko mum no addibo lobbuɗi yurmen nde lawol protien woni Amadou Tidiane Thiama e dental sukaɓe mbañ e dawalel noddi kam nder noi dibo samedi ɓennuɗo o ɓe teddini kam no feewi nde garmi tawmi ko Foutankagal nde tawmi Foutankagal kadi no monina e nder noi dibo min mbaɗi toon jamma mawɗo jamma mo ganduɗa ko jamma keftinaɗo nde tawno ɗum ko pulago tan wawi ɗum
kono made yetta Allah kadi made yetta be kambe fof nde tawno jabbugal gal programme no yari e wadbe organiser be made nyaago non won avi goto mo badan mi tan lancer ngol lawol made wada préparer anniversaire mawdo anniversaire non badan mi dum koy der noadibu inshallah so Allah jabi boyta non do e 2 mois inshallah programme am wonata ko noadibu inshallah alantamen ko mande kambe gona nyode wutiji e joni dans 2 mois mi hokkuman délai dans 2 mois dans 2 mois baawdo nyode fono nyonyot mais ngol lawol ko destination Dakar Nouakchott noadibu ko min na mala wutiji Ousmane an wutuma ko min jogi ñane wutuma ko min borna ma wutuma inshallah Allah jabi dum na e kono non yo taw fi sa papa na tawa man Ousmane horo toyna mar toyna so tawi de toyna ni horo toyna fisa min fisa papa tan ala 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 fisa papa tan ko wirti bida hamad bade hiti min do jama cellal kono wida de fisa papa en ko lel jo no shon nabi be namdo hol ko fisa papa anamda ka anamda hamad tan nandi an ko meren do dan di perman no parfade jo Ousmane bamba do meren do no bandu wulde kono samba made nyaago gedel won ko banmi nyande le fête indépendance mi wadi no vidéo mo yimbe be pamani e vidéo sa yimado dum kadi ndeysan ko Aïcha Bingalam e min jodi Dakar wi kam papa bi mo minam wi kam hande ko fête indépendance Mauritanie min jaggi don chaîne mon odo e min jabu dum a Dakar Sahel TV ala dala yado ndeysan ndeysan de jemi dum den non hakkilo fo hoti no ak shot ko den woni ne banmi dédicace pour wiide Mauritanie naabe yebbe ngandu ko rendube pecciata jidube yumma kadi pour ko yidirde yebbe jaggondirbe tinondire e koyo mabbe Mauritanie naabe ligo Mauritanie nde tawno neddo wawa halde leydi gaga haalani gardido leydi en wawi wade fof donc dum non tagi wadde odo video pour wiide sa Mauritanie naabe yebbe jaggondirbe jido yumma e baba so tawi ko to bangel ngal ko bawde liggade leydi men di leydel kewdo nan do bawdum wadde yo taw non berde de non gondi liggirdan le Mauritanie men nde tawno Mauritanie wawi dande hunde fof e der sare dum Thank you.
Ousmane Gangé famiyo koni male baade ko hirde ha joni jokka hirde men bani men debbo madame Aliou Thiouf Diop hono Mariette Niang yeddi en do message Facebook ina wima wonde ya jokku golle weltima e hirde nde musidɗo meɗen Amadou Ba pullo joom Dalilou o wima wonde kadi omo salmima omo juurama wonde o weltima e hirde nde joom suuduma acca Diop Gangé joom suudu Diop Gangé ina salmima ina wima weltima e hirde nde jobo jobo mo sori male mo tan ma male ima male adu ma male ya de ma male yo cheri di ya tam darde ti dane hai sata dunana Usman Gangé ina bani ketan ko mi taji tati wala welani ele duma ta ko mi wiide ko meedi yettete ko natti ala haari saka heddi ko moji ma bon ko mojaani ma bon ko boji moji programme wona laamu Allah haddi dum bani meden debbo Kumbalam kañum ne kadi wiima wonde weltima e hirde nde bani men debbo hono yuma Aïché Bass kañum ne kadi ina salmima ina juruma wonde weltima e yewtere nde oro saha joni hol kongol ma bani ngu e hol wasiya mo jogida faade dubbe mursa nabe kala hol wasiya mo jogida faade windere nde kala ko noon kadi hol wasiya mo jogida faade an hoorema tawi ko yiɗɗuma ɓe ganduɗa ali kadi jogi programme noadi wal basere ma ɗum noon han kadi mbaynodiren e bandiraɓe Seydi Gangé weltare mi yimɓe tan toujours yiide Ousmane Gangé wasde yiide Ousmane Gangé Ousmane Gangé nanan workshop Ousmane Gangé tan to wawiyade sare duna Ousmane Gangé nanan nde workshop mbaɗa yetta Allah kadi mbaɗa yetta télévision oɗo mo ganduɗa hande bismimama mi ɗo e nder Mauritanie nde tawno Sahel TV Sahel TV min nana Sahel TV Sahel kadi TV Sahel kadi TV neɗɗo arata koko jeeyi donc min mi ara ni ko jeeymi ɗo gueɗa lam ɗo e nder Sahel TV donc yettere Allah mbaɗa yetta Allah kadi ma jettuma an mo ganduɗa hande ko an waɗi sababu o aɗa wawno wiide kadi Ousmane Gangé min natti wondude donc so oɗo promotion mbaɗa tun ko promotion ɓe gordumi mais hande an mbiɗa ko yimɓe foof ko gotum non fo mbiɗal jalal mbiyat noon yimɓe foof ko gotum c'est la même chose neɗɗo ko bandum donc c'est important kadi yooɓe gandu inchallah so Allah jaaɓi anniversaire noadi bo mbaɗi ɗum wadde dédié à tous les mauritaniens yooɓe gar yimɓe jaaha noadi bo inchallah so Allah jaaɓi mais ko programme mo ganduɗa wonko hen min gona e dow mum de façon d'ici deux mois inchallah yo Allah ne wonu bandiraɓe musidɓe tedduɓe yallah hokku en hawrude hen tawatorede kadi oɗo ñalawma jinnaɗo meɗen kuro Sada Wane ami Ismaila Wane hande noon ñantimi ko madame Bass hono fatata Yaya Sy fatata Yaya Sy ko kañum ñantimi hokku oɗon wutiwi Samba Miñam ñantoɗa kono kanko madame Bass ɗum noon yallah teddin teddinowo yallah mawninowo musidɗo meɗen mo ganduɗa ko sirmen Moussa Yaya Gaye keɗotoɗo en e kala saaha en calminima en jurima mum eɗen dokkodira aadi noon so Allah jaaɓi ñande le 30 janvier tonto PK jeunesse PK livrig hakkude mabɓe e Saydou Nourou Gaye ñande le 13 février paɗon ko noadi hakkude meɗen Sally Harouna gatamar hakkude men fedde Mali Sadio e gartogol Fama Ƴiwel Sar so tawi ɗum ɓenni ñande le 5 et le 6 mars tonto la case hakkude men e fedde subalɓe e gartogol Mbothie Abou Mariata hakkude men Elage Baba Baydi Baba Debbo Baba Essata Samba Boubou Yassine Waddou ko ñande le 5 et le 6 mars ɗum noon nene galle ba Adi Bilari Saladal mo fitani ha talata garo Allah jaaɓi ɗum noon bambaɗo gudna hirde Allah jarama Ousmane Gangé Samsudin si on ko gandu Allah Samsudin si on ko gandu bini gorko mo fannay mo on ko gandu Allah fannay mo bye bye